Ville Air. Bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun ko welama mawɗo hande joddade ɗo henne e goto e ɓiɓɓe leydi ndi kadi ko nalanke mawɗo biteɗo Abou Thiam Ngari Law mboɗo andi jarani kadi en mbaɗa hen commentaire nde tawno ko nalanke mo ganduɗa to banggue dande to banggue kadi mana projet ji développement e gueɗe goɗɗe ɗe gonaɗen kala ko ganduɗa ene jojji e gurdam aade oɗon gandi mana omo dilla hen ma en jettoyo toon kono ɗo yarate ko ardi foof Abou Thiam Ngari Law calmina bandiraɓe. mi salmini bandiraɓe foof heɗotoɓe e hetto e yeeɓoɓe foof goto foof inde mum e yettode mum min tan eɗen jetta Allah nde kuccidirɗen kadi e leñol ngol eɗen kaala ko kewɗen haalde eɗen mbaɗa ko kewɗen wadde ñaago Allah tan fuɗɗorade ɗum bisimillahi jofnirde ɗum kadi alhamdulillahi. mawɗo Abou Thiam Ngari Law haade men yettade e namde jiɗɗen namdade ɗe ko ardi fo yimɓe mbayri yiidema e boowal ngal walla mbayri nandema holto neɗɗo o wonno e holko wonno e dow muɗum. aɗa andi hen sahaji aduna no jiiɗa ɗum ɗo ko sahaji e neɗɗo yahat tan ena fewja Allah kadi ne fewja e waɗino dumunno mi sellani kadi caggal ɗum kadi yanti hen ñaw corona ngu waɗi noon deeƴaɗo nokku goto kono woppaka ɗo deeƴaɗo wonko ɓulna wonko fewja wonko hebla saabu enen goƴa men tan koto banggue mo keɗɗen o ko yen gaddu ɗon ballal men ha timma tigui rigui mbaɗen ɗum kadi no yoɗirta ni tawa nefnotako saabu ko waɗi définir taw nalanke koko yooɗi nalanke ko ñantowo ko cinkowo ko caccowo donc moƴƴi ko so tawi addana hunde leñol ngu yara koko yooɗi yara koko nafara yara koko famni yarata koko ɓamtara ɗum waɗi noon heñare haala pulaar mbinaɗo weñare jaɓe ha yarude sesata yettade mboɗe yiyanno helde bibje hatta regde daɗede hatta abbade donc alhamdulillahi eɗen jokka golle. nandalam gongal Abou Thiam Ngari Law yimɓe fof ne gandi ka nalanke mo ganduɗa tabarakallah machallah nalankagal ko yimde tan e amde walla ko gotol e laabi ɓamtare. ina wawa won ɗiɗi foof goto hen neɗɗo fof wonno rokkira tan neɗɗo fof wonno rokkira won yimɓe ɓe ganduɗa dokkira tan ko yo jim point haɗa ɗon lijjitani ɓamtade hen ni wona yimɓe Allah rokki ɗumen tan ni ko wasde fentude kono ko yimoɓe tan won fentoɓe yimoɓe won yimoɓe pentata won fentoɓe kadi ɓe jimata fof no woodi to banggue Europe naɓe ne gandi ɗo en Afrique sa fentanani hoto tan mbiyata ka wonani naala wona gonga ene wawi wasde fentude wona nalanki nalankoɓe mawɓe andaɓe tigui rigui ɓeyde sa heeɗimaɓe kanko ɓe jimata koɓe pentani ɗum koɓe fentanaɓe par ce que ɓe jogui fentoɓe ɗum ne ɗon gon kadi ɓe ganduɗa ko nalankoɓe fentoɓe yimoɓe kaaɗi ɗon lowdi mumen toppitaki won noon kadi ɓe nalankoɓe ɓe ganduɗa ko fentoɓe yimoɓe renɓe kadi lowdi ndi jaade e saaha mumen jaade e jamanu mumen min guila 89 darnomi Ngari Law koye on démarche ngol ma raw nimmi famaka kono min mboɗo faami ɗum min mboɗo faami hoto mboɗo andi kadi paami. d' accord voilà bandiraɓe e paami ene teska ni e diɗɗal Abou Thiam bagasuji kewɗi ɗi gowɗi yiyede ɗi e groupe aji kewɗi groupe aji biyeteɗi groupe aji mawɗi ɗin bagasuji foof kañum Abou Thiam hewani darnude ɗum mana caggal muɗum ko ɓuuri hen ko teskede kam ko hoddu kam kala nanɗa Abou Thiam Ngari Law nanɗen hoddu hay sinno waɗi bagasuji goɗɗi wona ko heewi kono kadi Abou Thiam Ngari Law ene teska
e démarche uji ɗi ngannduɗaa ko ɓamtoji yimɓe woni no mbimi nane ni ene dilla ko faye développement to baŋnge rewɓe ene dilla to baŋnge e cellal sabu won tourné ji kewɗi festival uji kewɗi ɗi waɗatno ɗo henna e leydi ndi ha tengti manan e baŋnge Fouta o ha ɗo ɗo yarate aɗa hedde ngal jaɓɓal walla koko wayli ngal jaɓɓal ko jellode sa jaggi nagge a jalli ɗum gila ɗum cukalel ko hen maydata ko jalode ko option ko orientation ko démarche ko action kala ko rendo ngo woni goƴa rendo ngo ɗum woni goƴam kala fan donc mi iwani ɗum ɗon waɗumi hen ha yesso ko lawol d' accord ha yesso ko lawol ɗo yarate bandiraɓe hewɓe ene nana won projet manam mo joguiɗa walla wonko ganniɗa wonko pemɗa wonko jogorɗa wadde ko ganduɗa ɗum ɗo ene jojji aduna Allah o foof manan anda ɗum aduna Allah o foof manan tina ɗum eywa hay sinno wona yo tin ɗum gam faɓande Abou Thiam Ngari Law wiide ɗum est ce que taare waɗi ko waɗi fayida kono ko yo tin ɗum wawa naftorade e miijo ngo ngo Abou Thiam Ngari Law addi ngo ɗo yarate hol projet ji mana ɓurɗi ɓallade aɗa kuccani ɗo a joguiɗi mana kuccam muɗum projet ji am ɗi ɓurɗi ɓallade ɗi goɗɗodirani no feewi e ko mbaɗannomi ko heddoto tan ko eɗi jogo hen sahaji ɗi mbaylo walla waylo walla woda ko ucca hen walla ko ɓeyda hen walla ko woda ko usta hen ha ɓeydo garɗo no mbimami ni kono hucca ko yimɓe fof ne gandi Ngari Law ne dilla e ndiyam ɗam hucca ko Sénégal ene jogorɗo bismade kono ko wiyete forum mondial ko kawtal ɗo ganduɗa kala dilloɓe e ndiyam aduna ɓe ne kawra Sénégal min jeehino e ngal ɗon kawral en 2012 caggal nde min tafi ɗo orchestre du fleuve Sénégal dendinnoɗo sappo e ɗiɗo nalanke renduɓe maayo Sénégal ngo hono Guinée Mali Mauritanie e Sénégal ko ɗum ɗon soyna fotino wadde gila 2020 kono noon wonani e saabu corona o e ko way noon laabi kewɗi ene faɓɓite ɗum kam ko ɗum woni ko ganduɗa ko soyna ko ɗum kam ne ummana gila ɓooyi kono haade men yettade ɗon no mbiruɗa nane ni e gueɗe haaju jam ko fina tawa men o ne foti namtoɗen hen tiiɗo mawni nan mo e nder men kadi kollel mo aduna o par ce que pinal ene famɗina e gueɗe men kono ko wasde andude par ce que anduɓe waɓe no Senghor en mbi ko pinal woni fuɗɗode e wortode ɓamtare début et à la fin tout processus de développement mo anda ɗum fof janggani mo anda ɗum fof famani mo anda ɗum fof kadi firguitto par ce que neɗɗo so fini guila subaka nde pinɗa nde ha lelɗa koye pinal gonɗa kala ko mbaɗɗa ko élément culturel ganda walla mbasa andude donc no kalduɗa hoddu ni min hoddu ko instrument am mi waɗata kono hoddu no waɗɗe am e ko mbaɗanmi ko par ce que hoddu jogui min nalankagal am nde wonno koye min bownu mi teskitaki ɗo jimi min tan goto taw hoddu tawaki heewani hollude mi hollu ɗum yimɓe ne waɗa kono so heewani hoddu ndu kañum so tewi mi kayru joguimi ko ɗum addannomi ni 88 gaddumi ɗo Amadou Thia guila mboɗo jangga mi gaynani dusodire ɗum ko hoddu woni ko am ko kañum dogata e am joguinoma noon projet yidde wadde hoddu guila nden on saaha wonno tan ko waɗde kase tan taw ko Amadou Thia tan hoɗo ɓaleji mum walla daneji mum sinki ha yo joofani kono ɗum diwama hankadi wadde son ɗum ko ha yanaɗo wawi wadde mi miiji noon wattu wadde documentaire dañi partenaire uji jaɓɓe tawtude me ɗum ɗon ko France naaɓe ko japonais ji ko américain ji nord américain Sénégal min gara yurnade d' abord hoddu hol kayru nder mayru e bowal mayru yataw ko neɗɗo o ko tirowo yataw neɗɗo ko ceehowo lahal ngal yataw ko koɗɗowo yataw ko mbaɗo no Demba hamme Demba hamme yo Allah yurmo yaafo mum mo ganduɗa wawa haalde taw hoddutako walla wade baɓe no hamme Amadou Ly en ko yittuɓe ha gandi holko woni hoddu ndu mais ɗum foof ɗum bisma e oɗon repérade ko gila to gandema le 6 ha ɓenma ko ɗo woni le 9 ko presque ko balɗe
nayi ɗo ganduɗa ko ɗum tan min kala ma woni ko waɗa Fuuta ma woni ko waɗa ɗo ma woni kadi ko waɗa caggal leydi par ce que eɗen jogui hoɗoɓe ɓe ganduɗa hay soni oɗo départ ko département ji tati ɗi kañali maramen Podor kono ɓuri wone mabɓe kadi nanɗo e Dakar wone mabɓe nana Amérique wone mabɓe nana France walla nana Belgique donc ɓen fof ma julde ɗum reportage o ɗum ɗon woni dawal garnal so mi jumi e ngal ɗon dawal garnal ngal haaɗat ngal gasata ko le 8 mars ɗo Dungel Wuro Doole ɗum Saykou Ndiaye kañum bismoto ɗon yimɓe to sisto ko Samba Seck bismoto nalanko wonɓe maramɓe fof kawto toon le 9 noon et le 10 mamin bismo orchestre national jokkodira e mabɓe woda ittaɓe Matam woda ittaɓe Podor mbadda atelier musical création mo ganduɗa ma waɗa restitué ɗo pete ɗo d' abord seɗa waɗi restitué hawrita noon kadi koye mownelgol rewɓe e mbimami ɓi on concept wiyete ko les géantes invisibles rewɓe mawɓe ɓe jiyaka ko ɓen min jiiɗi jiiye maɓe gon joyo ɓe cuɓe ɓe mawnine ɓe kolle ɓe jaltine e nangue walla ɓe mbaɗe e lumiére yimɓe ganda ɓe daña kadi no ɓe duusira kamɓe ɗo noon hankkadi min mbawino dufta e Fuuta min paya Ndar toñere sappo e jeetati min guddita toon galle photographie kadi ko joyitiɗo jokkodirɗo e maayo ko par ce que wiyete ko dande maayo